bandiraɓe mi salmini on mi juurima on mi weltinima on monema fo inde mum e yettode mum mi salmini honorable député Hadiya Diagana mboɗiɗo mbaɗnamo kelle mi salmini encore une fois président de section de Hounare monsieur Abou Konaté honorable député Hadiya Diagana bismillah ma arjata parole ganda ɓeɗo yimɓe fof ko an ɓe gonani ɗo ala baɗoɗo tricé kal gonɗuɗo ko an wotanta ñande suudu foɗo so Allah jaaɓi inchallahu rabbi wotanta ko takku wallu keɓen victoire jehna ensemble saabu so jeeyi ensemble ko nafoore commune de Hamady Hounare min komi candidat komi cukalel toksel honorable député Hadiya ko candidat ko cukalel eɗen ñaagui Allah Hounare so heeɓi ɗo e 2 député ɗum ko avance Hounare ɗum noon vraiment mbaɗen hen duwaw tinnoɗen ganden affaire o ko enen jeeyi bandiraɓe gorenaɓe jaam hiiri e moɗon on fof on calminama on beltanama no fewi wonni min beelema mawɗo e arde ɗo to min jinno arde ko wona hande kadi so tawi Allah addi min ɗo hena hamin jiiɗo sehilaɓe wurdaɓe guila hanki ko wona hande hono sehilam guiɗam jiɗɗo mi jiɗɗo Hamady Hounare yo ɓamto woni Tafsir Sokom ɗum mi salminima no fewi mo ƴi sehilam aussi mo jangguinmi école Thiam Alsane Sy ko sehil ko guiɗo ina wonde kisma ɓe alay sago so mayri ɗo e Gorée hasoɓe ngala ɗo e Sénégal mami salmina ɓe sen gari ɗo noon sababu gadduri en ɗo woni Ibrahima Diallo c'est mon jeune frère no gonirmi candidat ni ko noon o woniri candidat ɗum noon ko ɓamtade Hamady Hounare na foof kanko parti meɗen parti PDS ene fof oɗon gandi kala ko wuure APR ummi koye parti PDS ɗon woni fudde nde par ce que so tawi Macky Sall andama Macky Sall waɗi hunde golli hunde ko Allah waɗi ɗum sababu ko maître Abdoulaye Wade ɗum noon alay saago jetten Allah jetten sababu o kadi eɗen gandi e ngoɗo wuuro Hamady Hounare ko président Abdoulaye Konaté kanko woni président parti PDS ndewno ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo dimo élection ngaji ɓennuɗi ɗi babam Amar Diaby arɗo parti o beele eɗen keeɓa victoire o ƴewani intérêt makko personnel o ƴewani hen inde o ƴeewi ko ɓamtata Hamady Hounare no mbima Konaté merci pour tout so ɗum ɓenni enen fof eɗen gandi ɗo e Hamady Hounare Konaté naɓe so jii hannde ndiyam ene yaare ɗo e Hamady Hounare ko Allah waɗi kamɓe goni sababuji ɗi ɗum noon so tawi neɗɗo waɗi moƴƴere yo yetto yo manta yo duwane surtout duwa o kanko jinnal gonɗo sababu o en duwima yo Allah yurmomo yafoma yo Allah haadum aljanna sen jii hannde cenis ina reme ɗo e Hounare ko baba Ali Diba e baba Habibou Diagana kamɓe gari cenis ɗo e Hamady Hounare ɗum noon sen teɓi ɓeɗo jinnaɓe enen daari eɗen mbaɓe Allah e nenade muɗum eɗen mbaɓe mabɓe yidde développement Hamady Hounare e gaddude ndiyam par ce que ndiyam ala gurdam ala so maaro ala kadi en gurata ɗum noon jaggenen ha tiiɗa gande ko enen jeeyi gande ko watte ko foof onon jeunesse o waɗante ala koɓe jiiɗi hen ala koɓe ñaagui hen so wona yo Allah koye ko jiɗɗen ko caɗele giwo e Hamady Hounare caɗele ɗe noon ko Allah wawi ittudede e enen koye meɗen mono fof en jogui part de responsabilité en jii so amen piyama ɗo so amen cohama ɗo oɗo phosphate en keɓani sona mettere ɗum noon ko combat meɗen heddi noon ko Allah gaynata kono mami dardo e moɗon mbaɗen fodde meɗen e poɗɗen wadde nde ko heddi ko politique
kala jiiɗa e aduna woni ko intérêt ala ko ala intérêt sa yimen juula ina koora ina cakko ina muddo ko ɗaminade yidde naade aljanna ɗum ne ko intérêt sa yi aɗa rema ko yidde o daña nguura ɗum ne ko intérêt ma mbaɗɗa sa yi aɗa waɗa politique ko intérêt daña gaddana wuuro maɗa woni boña o dañi hattide hoore muɗum ɗum yo Allah dandu en hen ɗumuno ɓennuɗo o jaadunoɗen ko mawɗo meɗen jinnaɗo meɗen woni maire Amadou Samba Kane on ndenduɗen lawol hande saaha mo gonɗen o min netti jogtade vision kanko vision goɗɗo jogui enen ko vision goɗɗo joguiɗen ko yiɗen Hounare ko min ko ɗum jiɗen mi Hounare min netti yaadude noon wona e haare noon wona e dugo wona e histoire wonno famiri nomi famarani wonno yiiri nomi yiirani alay sago noon mi haala ɗo ha nanon gandon paamon taw koye hunde kam ummi naate noppi moɗon en calmini jinaɗo meɗen mboni Cama Dabo enen foof eɗen gandi affaire ɗo e Hounare mboni baba mboni Cama Dabo e Abou Konnate keedani caggal nde affaire fuɗɗi Hounare ɗo nde haɓe jeeya hen haɓe tawa hen min hoore mboɗo jeeya hen komi membre fondateur APR au niveau de Congo président nde ari ina larta laamu nde toon tawi min kala komin mbawno e komin mbawa min dardima e combat o ha Allah hokkimo laamu ngu hamin jeeya e sababuji ɗi e min jettiri ɗum Allah no fewi monsieur le maire Amadou Samba Kane nde artata e APR ñagade hammuɗo woni e LONASE hammuɗi heddade poste he o haalen ko Baba Mboni Dabo o min noon vraiment mo ɗiɗi artude moɗon beele mboɗo heddo e poste he beele Hounare ne dañi nafoore nde Baba Mboni Dabo yaɓi koyɗe muɗum wiyeto Harouna Dia haalde e muɗum nandire mum famodire muɗum Amadou ñaagui min arte e parti he Baba Mboni noddimi haalni kam mi wonde jañinemo ha yaaja ɓowdi enen en mbawa wonde ko woni ko yo won kanko beele Hounare ɓamto hen hayso Hounare ɓamta hen kam kanko o dañi hen ko fof dañi hen ko woni e goɗɗum daña ɗum tawi gonɗunema Congo gartumi Dakar min mbaɗi baɗum ko Radisson caggal Allah e nelal muɗum Hounare naɓe tawa Baba Mboni Dabo e mino won saga noon bamen Yero Lidel arte parti APR Habibou Cimbo to Semme waɗi déclaré arte APR Haymou Daf to Kanel arte APR ɗum noon Amadou Samba Kane tawi min ko nder APR minen woni jaargue e makko e nder APR moɗo waɗi respecté choix makko e miijo makko ngo kanko ne hamo waɗi respecté heddade mi APR nde par ce que ɗon tawno kam ɗon oppi yam ko kanko yeehi min mi yahani kadi so tawi a woni membre fondateur hunde so fuɗɗima mayde sa oppi ɓeydoto mayde ɗum ɗon minen enen kiɗɗen koye APR ngal teddugal noon weli président Macky Sall enen suuɓi en candidat député à l'Assemblée nationale élection garoɗo o kadi on saga département waɗi ko 12 communes 12 communes o suɓani ko yimɓe nayo ko gueɗal kadi gonowo ko Allah andi wona wonde tedde liste adan neɗɗo o nadde so tawi neɗɗo na gagnay wawa nadde suppléant gonɗa o damal suudu so tawi gonɗo nder o yalti naata kadi eɗen ɗamine e moƴƴere Daouda Dia wonno ko ministre ñaguiɗen Allah so tawi Allah waɗi kaw en gañima Daouda Dia wona ministre enen mbawi wonde député Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗane ɗum eɗen jawto Allah ne miñiraguel men guel Ibrahima so tawi eɗen gooti ha heewi noon eɗen gooti ha heewi kanko no naata wona député ɗum ne yo Allah waɗ ɗum so tawi Hounare heeɓi suhaɓe ɗiɗo woni député ji ɗum ko ɓamtare Hamady Hounare banggue mo heedi o waɗa o adda banggue mo keedmi o mi adda mi waɗa wuuro ko ɓamto yaara yesso kadi yo yimɓe paam kene Hounare naɓe hay goto añani goɗɗo o
hunde fof no e sahaa muɗum gandinamo population wimo monsieur le maire merci une fois de plus ɗum noon bandiraɓe gorenaɓe hamin belti no feewi hamin beltini no feewi Allah yo jobdi moƴƴiri yo Allah yoɓan moƴƴere hamin jiiɗi on hamin korsini on ala ko ummini min sona ɓamtade Hamady Hounare ɗum ɗon gummoɗen daruɗen dokkodiren juuɗe ballodiren ɓuuri ko ɓamto rewɓe balle keɓade financement ɗum so dañama tan ma caɗele gusto sabu eɗen jooɗi rewɓe yiɓɓe liggade kono ballaka no liggori debbo so dañi hunde addata ko galle jammin suhaɓe worɓe no so dañi ne mbawi ƴewde rewɓe woɓɓe ɗum noon min haqqillam ɓuuri wonde koye rewɓe ɓe par ce que debbo ne famdi doole debbo foti tan ko wallede ɗum ɗo hakke doolam nene programme meɗen ƴewde financement ji rewɓe gaddane rewɓe mbawa liggade mbawa naftorade mbeɗa jaɓini dañe galleji he ɗum e jeeya programme uji meɗen hay min jiiɗi kadi eɗen Hamady Hounare foof leyɗe jeegom ɗe foof ganden enen jiiɗi yumma e baaba hare heƴƴeta e meɗen ko jaam tan moƴƴi e meɗen kala kaalowo e neɗɗo yo haale mum jaam kaala kadi ko woodi ko haalde ɓuure neɗɗo ala ko bonnatoma hay batte ha so jimoɗo wiye ha so jimoɗo yenne ɗalde jomum e Allah mi yiɗa hare mi yiɗa dugo mi yiɗa histoire ko Allah waɗanno Allah waɗi gayni kala ko Allah waɗi kadi eɗen jeeɓi eɗen belti henne